Bismillah, eɗen jannga maqama, eɗen jaaga alfaradiyatu. O wi, "Summa shakara," refti o manti, "ala talbiyati," e nootaade sawtihi daande makko. "Wa atazara," o gantini, "min adduruji," e jolde, "fi gayri waqtihi," e tana sa'a muɗum. "Fa danaytuhu," ɓallinmomi, "bil misbahi," lampa, "al muttaqidi," huɓɓowa. "Wa ta'ammaltuhu," teskimomi, "ta'ammula," teskugol, "al muntaqidi," bittowo. "Fa alfaytuhu," tawmomi, "sheykhana," ko ceerno men, "Aba Zeydin," biyeteɗo Dani, "bila raybin," ko alda e sikki, "wala rajmi," ko alda e werlande, "ghaybin," birnal. "Fa ahlaltuhu," jippinmomi, "mahalla," jipporgal man, "azfarani," on jiɗnuɗumi, "bi uswa," ko ɓuri woɗɗude, "addalabi," e ɗaɓɓande. "Wa naqalani," eggimi, "min waqzi," e lojugol, "alkurabi," caɗele, "ila rawhi," fewde e foftere, "addarabi," weltare. "Summa akhaza," refti o natani, "yashku," omo woyto, "al ayna," goɗɗal. "Wa akhaztu," min natanmi, "fi kayfa," holno wayno, "wa ayna," holto woni. "Fa qala," o wi, "abli'ni," moɗnam, "riqi," tuttaɗam. "Faqad at'abani," tampini kam, "dariqi," lawolam. "Fa zanantuhu," cikkumomi, "mustabdinan," ko o dediniɗo, "lissagabi," heege, "mutakasilan," ko amniɗo, "li hadha sababi," nde oɗo sababu. "Fa ahdartuhu," gaddanmomi, "ma yuhdaru," kone addane, "liddayfi," to koɗo, "almufaji," bettuɗo, "fil leyli," e jamma, "addaji," niɓɓiɗɗo. "Fanqabada," o tami, "inqibada," tamugol, "almuhtashimi," kersuɗo. "Wa arada," o ɗurni, "irada," ɗurnugol, "albashimi," ɓutaɗo. "Fa su'tu dhannan," jikkam boni, "bimtina'ihi," e haɗogol makko. "Wa ahfazani," mettinimi, "hu'ul," waylugol, "diba'ihi," jikkuji makko. "Hatta kittu," ha ɗemmi, "ughlizu lahu," miɗi tekkinanamo, "fil kalami," e haala. "Wa alsa'uhu," miɗi fiɗiramo, "bi humyati," bi hummati, e sattugol, "almalami," ñeŋore. "Fatabayyana," o teski, "min lamahati," e leƴƴale, "nadiri," ndarandam, "ma khamara," ko jillodiri, "khadiri," e miijo am. "Fa qala," o wi, "ya da'ifa sigati," e hema loɗo hoolare, "ya da'ifa sigati," loɗo hoolare, "bi ahlil miqati," e jomiraɓe gilli, "addi," yawtu, "amma akhtartahu," ko jolnuɗa ɗum, "balaka," e hakkille maɗa. "Wastami ilayya," kettoɗa kam, "la abalaka," woto jinnaɗo wodane. "Fa qultu," mbimomi, "hati addu ya akha turrahati," e hema musidɗo gajati. "Fa qala," o wi, "i'lam," andu, "anni bittul barihata," mi wali hanki jamma, "halifa," mbeɗi wondi, "iflasi," nde fellisede, "wa najiya," mbeɗi gundodira, "waswasin," e soksokuji. "Falamma qada al-laylu," nden nde jamma huɓni, "nahbahu," geɗal muɗum, woni haaju muɗum, "wa qawwara subhu," subaka ɓeɓni, "shuhbahu," koode muɗum. "Gadawtu," kuudimi, "waqtal ishraqi," saga feñgol naange, "ila ba'dil aswaqi," fewde e yoga e jeereji. "Mutasaddiyan," mbeɗi falanidi, "saydin," raddande, "yasnahu," ndene falo, "aw hurrin," ma walla dimo, "yasmahu," mo ene newo, mo ene newna. "Falahastu biha," teskimi hen, "tamaran," tamaroje, "qad hasuna," moƴƴude, "tasfifuhu," soffolingol muɗum. "Wa ahsana ilayhi," moƴƴani tamaroje ɗe, "masifuhu," to ɗe ceeɗi ɗo. "Fa jama'a," tamaroje ɗen ndendini, "ala tahqiqi," e yenanede, "safa," a laaɓugol, "arrahiqi," ko ene yare, ko ene weli, "wa qunu'a," e jungugol, "ala aqiqi," ɓiɓɓe leɗɗe tamaroje, ɓiɓɓe leɗɗe tamaroje wiyete aqiqa. "Wa qubalatahu," ene yeeso mum ɗo, "liba un," kandi. So mbewa jibini, ma walla mbaalu jibini, ko ɓirate hen ene tekkiɗi ko wiyete kandi. "Qad baraza," feeñi, "kal ibrisi," no wayno kanŋe ni, "al asfari," coyɗuɗo. "Wan jala," ene feeñi, "fil lawni," e mbaadi, "al muza'fari," waɗaani za'faran. Kaaɗi ɗon. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.